nder nyuuɗu kene ɓamtire tagee holko tagiraaɗo ittirta tagiri mum. ɗum woni ma ɗum woni yurba ul hadas, tagire ene ɓamtoro, tagire ene ɓamtoro. wo hukumul habas e ñaawoore habas, habas woni soɓe modduɓe e ɓanndu neɗɗo, walla soɓe modda e cumcul neɗɗo, walla soɓe modda e nokkuɗo juula fodde ko terɗe ɗe ene mema. sella haa o juula soɓe gonɗo e cumci o iwaani, sella haa o juula soɓe gonɗo e ɓanndu o iwaani, sella haa o juula soɓe gonɗo e nokkuɗo juulata ɗo ɓaade terɗe ɗe ene mema iwaani. jooni ñaawoore holne oɗon soɓe ittirte, ñaawoore ɓamtugol tagire mahalan holne tagire ɓamtorto, ñaawoore hukumul habas mahalan holne soɓe ittirte. yurfa ul hadas tagire noon ene ɓamtire, wo hukumul habas ñaawoore soɓe gonɗo e neɗɗo ene ittire bil muɗalagi. kamɓe ɗiɗo fof ɓe mbaɗirte ko bil muɗalagi, ndiyam mbiyeteeɗam muɗalag ko ɗaam ɗon ndiyam tagiraaɗo ɓamtirta tagire mum, ko ɗam ɗon ndiyam gonnduɗo e habas ittirta habas. tagiraaɗo poɗɗo salliginaade, tagiraaɗo poɗɗo loohaade. ay calligintooɗo ne wonde tagire tokosere, poɗɗo loohaade ne wonde tagire mawnde. tagire tokosere nde salligi, tagire mawnde nde loongal, holko ɓe ɓamtirte. soɓe ene comci walla e ɓanndu walla ene nokku ɗo juula, ɗum wiyetee habas. oɗon habas holno ittirte pour hoto neɗɗo o juudude soɓe, ay ɓe jittirte ko bil muɗalag. tagire ɓamtirte koɓe ndiyam muɗalag, soɓe ittirte koye ndiyam muɗalag. ɓaade noon ko muɗalaɓo ɓamtata tagire, ɓaade ko muɗalaɓo ittata habas. ceerno janngin min holko woni muɗalaɓo, holko wiyetee muɗalaɓo. o wii wo huwa muɗalag ma sadaqa alayhi ismu ma in bila qaydin, wiyetee muɗalag ko maane ɗamɗon ndiyam sadaqa ene goom alayhi e majjam ismu ma in innde ndiyam bila qaydin ko alda e tongol. woni masalan haa jooni muɗalag ko ndiyam ɗam ngannduɗa innde ndiyam ene goomɗi e majjam ko alda e tongol. so wiyaama maa'uran ene annda sohlaani wiyeede ma wooda ɗo joftina, ko ɗum wiyetee maa'ul muɗalag. so tawii jooni neɗɗo wiima addanan ndiyam, tan haqqille ma dogata koye yaade loonde ñeɗanaamo ndiyam ngadda soo yara. so tawii ko calliktooɗo haqqille ma dogata koye yaade robin ñeɗanaamo ndiyam, walla maayo ñeɗanaamo ndiyam, walla woyndu ñeɗanaamo ndiyam, walla so ndiyam ne daaƴaa e barigal njahaa ñeɗa heen ngaddanaam. ɗum haqqille ma dogata, ko ɗum wiyetee ma ul muɗalag, koko ngannduɗa ma sadaqa alayhi ismu ma in bila qaydin. so wiyaama ndiyam tan ene annda sohlaani wooda ɗo joftina, sohlaani wooda ɗo joftina. so a wii neɗɗo yaa addanan ndiyam mbiɗo yara, wiide mo yaa loonde sohlaani, yaa addanan ndiyam mbiɗo salligo, wiide mo yaa robin so robin joga, wiide mo yaa barigal so barigal joga, wiide mo yaa maayo so maayo joga, wiide mo yaa woyndu so woyndu joga. alaa sohlaani gootile ɗeeɗo diƴƴi hano addata. ɗum wiyetee maawɗo modalaji ko ma sadaga alayhi ismu ma in ene goonɗa e mum innde ndiyam bila qaydin taw joftinaaka hay nokku. wa amma so tawii ko ndiyam fayande njiɗɗa, ko ma mbiyaa neɗɗo o addanam ndiyam fayande. so ndiyam dende njiɗɗa, ko ma mbiyaa mo addanam ndiyam dende. so maa'ul wardi njiɗɗa, ma mbiyaa mo rokkam maa'ul wardi. so maa'ul zafaran njiɗɗa, ma mbiyaa mo rokkam maa'ul zafaran. ndeke ɗum wiyetaake maa'ul muɗala, sabu ɗum innde ndiyam goonɗataa e mum so wonaa ton wooda ɗo joftina. ko laa hudda tonge woni muɗalagu ko maane ɗaam ndiyam sadaga ene goonɗa alayhi e mum ismu ma in innde ndiyam bila ɓeyde tawa tongaa. kala noon ndiyam ɗam ene goonɗa e muuɗum innde ndiyam
ko alda e tongere da wiyete ma'ul mudalak tawa non ko ndiyam nyido yaadam woyndu walla nyido yaadam maayo walla nyedadam e rubi terno wi wa in jumi'a min nadam hay tinno dam rendina e nada nadam be mbiya dum saaba were haysu ko ndiyam ndendina dam e saaba were ene wiye ma'ul mudalak sabu tadaga alihi ismu ma'in bila qaydi woni saaba were ko so tawi joni subaka law a dawi e ngesa a yiyat ñew ñewi ɗi masalan ndiyam ene hen a yiyat berme ɗe si basare ɗe ndiyam ene hen haa ko leɗɗe ndiyam ene hen subaka law koma ñawla ndiyam ɗam saaba ay ɗam ɗo ndiyam ɗum wiyete saaba wer saɗa jogui gendu kawel maɗa a fiɗɗi ñew ñewol ndiyam ɗam naati hen a dimbini basalal ndiyam ɗam naati hen a dimbini haako lekki ndiyam ɗam naati hen ay ndiyam ɗam rendi eɗam wiye ma ulmudalak sa dañe majjam fodde kene itta soɓe so ɗam itti soɓe selli sa dañe majjam fodde kene salligino sa salliginima hen selli sa dañe majjam fodde kene loote sa lootima hen selli saabu koma sadaga alihi ismu ma in bila gaydi eɗam wiye ma ulmudalak aw zaaba baada jumuihi baada jumudihi walla ene wiye ma'ul mudalak ndiyam taayɗam caggal rendude ko ndiyam jippi dow asaman ari kene fendi masalan ndiyam ɗam top ari kene fendi ko wayno leyɗele ɓuɓɓe ɗe eɓe daña ɗin toɓoji wona ɗi mbiya nees jippima jippo tan ɓooɗe ɓooɗe galase saaba enen eɗen keɓa ɗum sahaaji so ndungu daari yaltude eɗen keɓa ƴiwoole waɗa baade ɓutte saama e maɗa tawa ene formine waɗi galase ɓe mbiya ɗum marmballe ɓe mbiya ɗum marmballe ay ɗeɗon baade so tawi ɗe caani koɗe marmballe ene rendi a joƴƴini ɗum e gendukaaɓe ha saayi ay saayi caggal rendude ene wiye ma'ul mudalak ene wiye ma'ul mudalak sabu ko ma sadaga ali ismail bila kaydi aw kana walla ndiyam ɗam laati su'ura ko kedde bahimatin walla ndiyam ɗam ganduɗa ko kedde bahima ene wiye ma'ul mudalak ɗum ɗo ko ndiyam nani a ƴoogi ɗum e maayo walla ƴoɓɗa ko e rubin walla koye woyndu ɓattinɗa daaba ma daaba o yari hen heddi haysoko daaba karmuɗo ñameɗe puccu en mbabba en yarno hen heddi ala ko haali jaguiɗo ñameɗe nagge en dammugole ay ko daaba o heddi ko kedde daaba o ene wiye ma'ul mudalak ene ittire soɓe ene ɓamtire taƴe ene wiye ma'ul mudalak nani so wona noon tawa daaba o hukkiti hen ko kitte ɗe wayli ndiyam ɗam wonni dahan walla mbaaji walla hen ɗum mbey ɗam natti wonde ma'ul mudalak sababu nde hunde nde wondata e ndiyam wayli ndiyam maw jangguin wa amma kam so tawi daaba o hukkitaki hen hukkitani hen yartan heddi dahamme waylaki mbaadi waylaki hendu waylaki wonde ndiyam ɗam kedde badima hatta ɗam wonde ma'ul mudalak nani ene jaale yimɓe he noon so rawandu yani ndiyam so mbabba yari ndiyam tan yo rufi anani ene jaale yimɓe ɓe so mbabba yari ndiyam tan yo rufi eyyi kono noon kene nefni tan kene kono wa amma to banggue wonde mudalak kam salli gore sella lootore sella ittire suɓe sella selli aw haaidin walla fiiliiɗo aw junubin walla janbuɗo oɗo ko fiiliiɗo o yari e ndiyam o heddi ndiyam ɗam fiiliiɗo heddi e jaram mum ene wiye ma'ul mudalak oɗo ko janbuɗo o yari e ndiyam o heddi janbuɗo ndiyam ɗam heddi e jaram muɗum ene wiye ma'ul mudalak aw fadalata walla kedde ɗaharati hima walla fiilinoɗo addi gendu kawel lootima hen loongal fiinayru ndiyam ɗam ne heddi
jambunoɗo addi jindukaaril luutima heen loomgal janaaba ndiyam ɗam mi heddi ay ndiyam keddiɗame jindukaawel ɗam ɓe kuutoraaki ɗam ay ɗam ɗon ndiyam ene wiye ma ul muɗara ne selligore ene lootere aw kasiran walla ndiyam keewɗam ɓuliɗa bi najasin walla ɗum ɗo ko ndiyam keewɗam soɓe jilli e mum ndiyam keewɗam soɓe jilli e mum ko wayne barigal ndiyam misal cukalel taarihe walla ko beñuwar ndiyam walla ko siwo ndiyam ni cukalel taarihe soɓe janɗo e ndiyam o ko seeɗa soɓe o waylaani dahamme ndiyam ɗam waylaani mbaadi ndiyam ɗam waylaani henndu ndiyam ɗam so goɗɗo ariine waawi ñebde yara haa ɗum ɗita so goɗɗo wiyaani ɗum taare koko njani heen waawaa anndude sabu anndataa e mbaadi anndataa e dahamme anndataa e henndu ay ɗam ɗoo ndiyam eɗen wiyee maa ul muɗara ɗi sabu wonaa soɓe yaniiɗe ndiyam tan ndiyam boni alaa ko maa soɓe o wayla dahamme walla mbaadi walla henndu eɗen wiyee maa ul muɗara ɗi heddoo noon eɗen añaa huutoree so goɗɗam ne woota koko janngine yeeso ɓaade noon ɗum woni aw kasiran walla ndiyam keewɗam huɗiɗo jillaaɓe najasin e soɓe kono noon lam yuhayyir soɓe o waylaani eɗen wiyee maa ul muɗala aw chakka fii muhayyirihi walla sikkita ko wayli ndiyam ɗam ko hal yadurru mbele ene lorla mbele ene lorla walla alaa walla alaa lorla te halil yiide amlaande alaa sohlaa hal yadur mbele ene walla ko jaabtotoo ɗum mafu walla atabir o atabir minal mafahim mbele ene lorla mafu walla ndiyam ɗam wonko yani e majjam wayliida hamme ko yani e majjam ko wayliida hamme walla waylii mbaade walla waylii henndu jooni ndonkuɗen anndude ko wayli ko ndeni ɗum ɗo so waylii ndiyam ndiyam boni sabu wondataa e ndiyam walla alaa ɗum ɗo ko wayli ndiyam ɗam ko so waylii ndiyam ndiyam bonaha sabu ɗum ɗo kanumi ndiyam wonda en donkii anndude ko wayli ko mbele ko huunde wayloore lorla sabu wondataa e ndiyam walla ko huunde wayloore waasa lorlude sabu kanumi ndiyam gonda ay ɗo kadi mbaɗen wonde ko wayli ko ko kanum e ndiyam gondata ndeke lorlataa ndiyam ɗam huutore ndiyam ɗam huutore sabu ɓuri heewde waylude ndiyam ko huunde wondoore e ndiyam huunde ne wondataa e ndiyam yande e ndiyam ko naadi ɓuri wonde haalibu kay ko huunde wondoore e ndiyam yana e ndiyam wonaa ɗum ɓuri heewde ndeke ɓaade ko ɗum ɓuri heewde ndiyam ɗam kay nani mbaadi ne wayli walla dahamme ne wayli walla henndu ne wayli en nganndaa noon ko wayli ko mbehe ko huunde lorloore sabaabu nde wondataa e ndiyam so waylii ene bonna ndiyam walla alaa ko huunde nde lorlata sabaabu nde wonda e ndiyam so waylii bonnataa ndiyam ay ɗo mbaɗen ko huunde nde lorlata sabaabu nde ko huunde wondoori e ndiyam mbaɗen bonnaani ndiyam ɗam ndiyam ɗam ne wiye maa ul muɗalaki ne sella huutore aw tahayyara walla wayli aw taghayyara walla ndiyam ɗam waylori bi mujaawirihi walla ndiyam waylori huunde hoddunde e ndiyam tawa kadi huunde hoddunde e ndiyam nde wayli ko henndu ndiyam mbayloriiɗam koddiigu tawa kadi koddiigu ngu wayli ko henndu ɗam ɗon ndiyam ene wiyee maa ul muɗalagi ene huutore wa amma ndiyam mbayli ɗam waylorii ko haaliɗo huunde jillunde ɗum hayso ko henndu wayli ene bonna walla ndiyam mbayli ɗam waylorii ko koddiigu kono koddiigu ngu wayli ko dahamme walla ko mbaadi ɗum ene bonna ndiyam noon mbayloriiɗam koddiigu koddigal ngal wayli e ndiyam ɗam ko henndu ɗum haɗaani ɗam wiyeete maa ul muɗalagi ko wayne jooni misal ndiyam nanɗo e weendu jiiba nanɗo e fongo weendu he henndu arat tan luumngol jiiba o yana e ndiyam ɗam
sa waɗi ni ndiyam ɗam e hinere ma a tawat e ɗam luuɓa henndu ndu ene wayli wayli henndu ndu ko hoddude e jiiba o ay koddiigu jiiba o wayli henndu ndiyam ɗam ay ɗo haɗaani ndiyam ɗam ɓaadi jiiba o wayli tan ko henndu ndu kono kam dakamme o sansaani mbaadi ndiyam ɗam sansaani ko henndu ndu tan sans eɗen wiyee ma ul muɗanayi wa amma noon henndu jiiba o yani ndiyam ɗam sansii couleur ndiyam ɗam walla sansii dakamme alaa ɗum bonni hayso yettaaki wa amma noon ko koddiigu ngu wayli tan ko henndu ndu kono waylaani dakamme waylaani mbaadi eɗen wiyee ma ul muɗanayi ɗum noon wo in bi duhu nin hay sinno ko ngujam laataɗa takki koddiigu kam so waylii henndu bonnaani muɗaliyankaagal ndiyam ɗum noon hayso ko ngujam takkii e ndiyam ko wayno jenndukaawel nani ene waɗi ndiyam nebam yani e dow he kono nebam ɗam woni tan koye dow he so a ittii so a wuurii tan nebam ɗam saamar haa laaɓa heddoo ndiyam ɗam ɓolam ay ɗo nebam ɗam yannde heen ɓaade gillaani heen ina iwa heddoo ndiyam ɗam ɓolam ɗum bonnaani muɗaliyen kaagal ndiyam ɗam aw biraa'i hati walla e henndu ɗaɗe ɗaɗiraanin godoron walla ndiyam wayloriima henndu godoron taw ko wiɗaa i genndukaawel musaafirin ɗanniiɗo aan aɗa ɗanno ɗannotooɗo ene hato jini e jogaade genndukaawel yooɓoo ndiyam aɗa ɗanni aɗa jogii genndukaawel maaɗa aɗa yooɓii ndiyam genndukaawel ngel yuli ene hato jini e sukkeede koto ndiyam saamde haa laaɓa jooni ƴettuɗaa godoron cukkirɗaa wuddere nannguɗaa ndiyam mbaɗɗaa e ndeer genndukaawel henndu godoron o wayli henndu ndiyam ɗam so neɗɗo ne yara ndiyam ɗam ene tina heen wonde ene luuɓta henndu godoron kono kam godoron o waylaani dakamme ndiyam ɗam waylaani mbaadi ndiyam ɗam wayli tan ko henndu ndu ɓaade ko genndukaawel ɗan niiɗo ene yaafa henndu ndu wayloraade e godoron bonnaani muɗaliyankaagal ndiyam ɗam ko tawa noon ko wiyaa'i musaafirin genndukaawel ɗan niiɗo genndukaawel ngel ene yuli o nanngi godoron o sukkiri wuddere o ƴetti ndiyam o waɗi e ndeer heen nde ndiyam ɗam woniri e godoron heeni godoron o wayli henndu ndiyam ɗam henndu ndiyam ɗam godoron o wayliɗi ɗum kono noon kam henndu ndiyam ɗam godoron o waylaani dakamme ndiyam ɗam waylaani mbaadi ndiyam ɗam wayli tan ko henndu ndu ɓaade ko genndukaawel ɗanniiɗo ɗo ene yaafa bonnaani muɗaren kaagal ndiyam ɗam so tawii noon henndu godoron o waylii dakamme walla waylii mbaadi hay ɗanniiɗo yaafaaka so tawii ko genndukaawel mo ɗannaaki godoron waylii hayso ko henndu yaafaaka mako hu aw bi mutawallidin walla ko ene jibinee minhu e ndiyam walla ndiyam wayliima ɗo kam so yiɗii wona ko henndu wayli so yiɗii wona ko dakamme wayli so yiɗii wona ko mbaadi wayli ɓaade wayli ɗum ko huunde jibinteende e ndiyam bonnaani muɗaliyankaagal ndiyam ɗam ndiyam wayliima wayli ɗum ko huunde jibinteende e ndeer ndiyam ɗum kam so yiɗii huunde jibinteende e ndeer ndiyam nde wayli ko mbaadi ndiyam ɗam so wayli ko dakamme so wayli ko henndu so wayli ko mbaadi ɓaade tan wayli ɗum ko huunde jibinteende e ndiyam bonnaani moɗiliyankaagal ndiyam ɗam ko wayni ene jogii puɗine puɗa e ndeer ndiyam ene wiyee bonji ene jogii puɗine puɗa e ndeer ndiyam ene wiyee taɓɓe ene jogii ko ɓe mbiyata tawel nebamen fof nana heen puɗi e ndeer ndiyam ɗiiɗon puɗi puɗii e ndeer ndiyam he ɗi cansii couleur ndiyam ɗam ay ɗi mbaylii mbaadi ɗi cansii dakamme ndiyam ɗam ay ɗi mbaylii dakamme ɗi cansii henndu ndiyam ɗam wattii ndiyam ɗam jogii ko henndu majji fof de hatta bonnaani muɗaliyankaagal ndiyam ɗam aw bi ɗaraarihi
walla koye ñiiɓirde ndiyam ɗam, walla ndiyam waylima, wayli ndiyam ɗam ko ñiiɓirde majjam. ɗum noon kam hay tinno kadi ko mbaadi wayli, hay soko dahamme wayli, ala ko haali ko hendu wayli. ɓaade dahamme walla mbaadi walla hendu waylima, waylori koye ñiiɓirde ndiyam ɗam. ɗum ne kadi bonnaani moɗel yankagal ndiyam ɗam, ko wayne ndiyam ɗam ɗo ɗam woni ɗo, ndiyam ɗam ɗo ɗam woni ɗo, ñiiɓirde majjam ɗo ko nokku ɓaleejo, leydi ndi ko ɓaleeri. ɗum woni ko ɓowlini ndiyam ɗam wayli mbaadi, walla ko kaandi haanni ndiyam ɗam wayli dahammi, walla leydi ndi ne luuɓi wayli henndu ndiyam ɗam. ay ɗo bonnaani moɗeleyankaagal ndiyam ɗam ɓaade ko ɓaraaro woni ko wayli gootel geɗe. ka mil hin ko wayne lamɗam, ay lamɗam masalan jeyaa koye geɗe gondooji e ndiyam. so tawii lamɗam waylii dahamme ndiyam, walla waylii mbaadi ndiyam, walla waylii henndu ndiyam, haɗataa ndiyam ɗam wiyeede maaɓul muɗalagi ene sella ɗam huutore, kanjam ndiyam ɗam lamɗam wayli dahamme walla mbaadi walla henndu. aw bi maɗuruuhin, walla ndiyam wayloriima huunde weddaande e ndeer ndiyam. ndiyam wayloriima huunde weddaande e ndeer ndiyam, tawa ko weddaa e ndiyam ɗam wayli ndiyam ɗam koo noon ko min turaabin aw milhin, ko leydi nannga weddaa e ndeer ndiyam, walla ko lamɗam nannga weddaa e ndeer ndiyam. ay leydi weddaama e ndeer ndiyam, walla lamɗam weddaama e ndeer ndiyam, waylii dahamme walla mbaadi walla henndu, bonnaani moɗeliyankaagal ndiyam ɗam, sabu ko weddaa e ndiyam koo kañume ndiyam gonda. masalan o yiɗi ko faamnudema, o yiɗi ko faamnudema, so tawii ko ndiyam tawi lamɗam, lamɗam bonnataa ndiyam. so tawii ko ndiyam tawi leydi, leydi bonnataa ndiyam. aɗa waawi sikkude noon so ay so tawii ko ndiyam tawi lamɗam, lamɗam bonnaani ndiyam. so tawii ko ndiyam tawi leydi, leydi bonnaani. aɗa waawi sikkude noon so lamɗam tawii ndiyam maataw ene bonna, so leydi tawii ndiyam maataw ene ko wiima ala. hay so ko lamɗam ɗam tawi ndiyam ɗam bonnaani, hay so ko jen hay so ko leydi tawi ndiyam ɗam bonnaani. masalan ko lamɗam bonnataa ndiyam so ndiyam tawi lamɗam, so lamɗam tawi ndiyam. leydi bonnataa ndiyam so ndiyam tawi leydi, so leydi tawi ndiyam. ɗum woni ko yiɗi wiiɗen. aw bi maɗuruuhin, walla ko weddaa e ndeer ndiyam min turaabin aw milhin, leydi nanngaa weddaa e ndiyam, walla ko lamɗam nanngaa weddaa e ndiyam, waylii dahamme walla mbaadi walla henndu, bonnaani moɗeleyankaagal ndiyam ne comme so ndiyam ɗam tawnooɓe ni. ɗum noon ko tawa dey leydi weddaama e ndiyam beddotooɗo finaani o weddoto no ɓoodde tan ndeke saamii e ndeer ndiyam wonaa kanko tey, o weddoto no ɓoodde lamɗam tan ndeke saamii e ndeer ndiyam wonaa kanko tey. ɗum woni bonnaani moɗeliyankaagal ndiyam ɗam ko tawa beddotooɗo oo teyaani. ceer no wii walaw ɗafdan, hay sinno ko kanko jola, hay so ko kanko faandi, hay so ko kanko walaw ɗafdan, hay so ko kanko faandi woni hay so ko kanko jola. o weddii heen lamɗam ɗam, walla o weddii heen leydi ndi foo de bonnaani moɗeliyankaagal ndiyam ɗam. o wiinama usiru bilaw ila usiru bilaw ila hilafi l mahabiyi, kala nde o wiima law tawata ko yiɗde luttude luural mahab, ndeke tawat e ndeer mahab hee won ceerno biiɗo so leydi yanii e ndiyam bonnaani ko tawa noon wonaa joleede weddoo heen. so lamɗam yanii e ndeer ndiyam bonnaani tawa noon wonaa joleede weddoo heen. so tawii ko joleede kay weddoo heen leydi ene bonna, so joleede weddoo heen lamɗam kay ene bonna. so tawii wayli o wii ala walaw ɗaftan, hay so ko joleede bonnaani ruttude ngol ɗon konngol. wal arjahu
o yi ko jitti mo jeyno ibnu yunus siqatul wal arjam al nata e fi dani al nata e fi al nata e fi nani kala ko wadi alif e lam wana ko ismu wanta fi kala ko harfu jarra na wana ko ismu wanta fi nani wal arjah ko tiqatul ism ndeko ko minal khilaf wal arjah ko jittito ibnu yunus tawa ko minal khilaf afal buko borde mudal yankagal ndiyam dinnihi elamda ibnu yunus ni so tawi lamdan weddama e ndiyam wayli dakan walla baati walla hin bunni mudal yankagal ndiyam dal ibnu yunus ni kono ko dum jikkin minal khilaf o filit kifaj yo wonno ene fotta ala salbi e borde mudal yankagal bihi e lamdan in suni aso tawi e dam golla walla ala hayso dam golla fotta ko ibnu yunus tan wi ene bonna teddi be bi bonna taradu ibnu yunus ni kanu wi so tawi tan lamdan weddama e der ndiyam wayli dakhamne walla baadi walla hindu bonni mudal yankagal ndiyam dam dum non lamdam dam kodam golla dam edam golla ko fo foti nyawo ibnu yunus ni kon kononi yo won non ko so tawi dam golla ibnu yunus tin wi ene bonna heddi be bi ala bonna don woni luranga so tawi kam kodam golla dam yo won yimbe fuf ene fotti ene bonna mudal yankagal ndiyam dam walla ala hayso dam golla ko ibnu yunus tan wi ene bonna heddi be bi bonna ha hayso dam golla biya taradu dengi dengi woni kongol wi so golla yimbe fo ne fottina bonna kongol wi ala hayso golla e fottaji be bi bonna taradu dengi dengi woni taradu addanno dum لتركب المتأخرين في النبي أو لأدم نفس المتأخرين